Suratu Sharh. Ash-Sharh, feesanki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Be innde Allah, enɗoowo, kinnotooɗo. Alam nashrah laka sadrak. Yeli ka min peecinanaayi ma wabaare maaɗa na? Wa wada'na anka wizrak. E min liɓani ma teddeenga maaɗa. Alladhi anqadha dhahrak. Ngaan nga haƴƴini ɓaawo maaɗa. Wa rafa'na laka dhikrak. E min ɓaŋtani ma innoore maaɗa. Fa inna ma'al usri yusra. Nden anndu, hawtaade e saɗeende, hoyeende. Inna ma'al usri yusra. Anndu, hawtaade e saɗeende, hoyeende. Fa idha faraghta fansab. Nden nde tawe a ferwi, nden dara. Wa ila rabbika farghab. E faago e jawma nden a solana.